Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men joyoɓire nde. Hande noon ko mawɗo tokoso podɗo nanata e nder baahe kadi waɗa waylo waylo. Tawde Allah walli noon on kollama o no natirta e nder baahe, on kollama o no natirta e nder baahe, on kollama o no natirta e nder baahe, on kollama o no natirta e nder baahe. Hande no eɗen kolle o no natirta e baahe, wona hankadi en jalti ba. Hankadi kala ko winda e ba masa on jangani, andu ko ɗeɗo mon allujo 5 woni on paamani. Ɗeɗo allujo sa faamiɗe, alkulal ɓagal paɗel ngal mayingal ɓura weɓandema. Alluwal ɓagal paɗel ngal mayingal ɓeydo weɓandema. Sa jangi tan ba o, a faami ba o, hankadi ba o ala ko sirdi ba e ba so wona kofal ngal. So hofama tan wonta ba tan ɗo so woni ko serdiɓe kamɓe nandi no masirte. Alkulal fof yaltani ɗeɗo 5, yaltani a, yaltani i, yaltani e, yaltani o, yaltani u. Ɗeɗo 5 masɗe pular kaaɗi. Ma woni ko mangal wala tokosal wala podgal, ɗi foti. Kala alkulal ma ƴettuɗa masɗa a jangat. Ko jangata ko noon ena yawni e yeeso ma, kono gandata yawnaki ko ma gayna heblo ngo gasa gasa, wona heblima hankadi a wonti gandu bindi, a wonti jangowo bindi. Kala ɗo bindi binda a jangat, kala ko jiɗɗa windude bindula windat. Teskede a wawi limto, teskede a wawi hijjo, teskede a wawi rendinde. Ɗum ɗo so rendema tan hankadi jangde ma yaawi. Alluwal ngal ɗo noon timminta ɗum hande. On jangi a o, on jangi i o, on jangi e o, on jangi o. Hande woni 5, wadde ko ɗe 5 ɗe karno masɗe ɗe. Alkulal ba masama gasi gasi, hankadi en jalti e ba. So ɗiggani ko onon wonaga am, on kollama par sesa sesa, ɗum saabi jarumi sesa sesa beele yawa ɗiggude, yawa famade. Ɗum ko heblo wiinoɓe jiyata hay batte abene waɗana heblo mabɓe ena yettoɓe. Anne an janguɗo bawɗo o, heblo ma ko heblade andude no janginirte ɓe jangani hay batte no amen min. An janguɗo ha wawi o, andu heblo ma an ko andude no janginirte mo jangani baɗo no amen. Wadde ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbañirto jangon ɗigga. Dental Dina TV nani. Kala mo alano hen jiɗɗo jeeyede hen, yaato YouTube binda Dental Dina TV, jiyangal mbaɗa abonné. On saha noon kala ko janginano ko ɓenni a tawaka nanton moftanima jangoya mbawa. E gueɗe goɗɗe nanton mofti ɗa tinani a yiyano, jaaha jiiya jangga mbawa. Kadi hesɗi tawma toon oɗo numéro noon mbason yejjiddemo, mbaɗon hen balle mon e jinguere mon e kala saaha. Wave nani, Ousmane nani, Western Union ne woodi, MoneyGram ne woodi. Mbaɗe hen balle, ko balle ɗe ballata min hamin mbawa wallude on. So deƴƴi on deeƴi oɗon jangga, oɗon deƴƴi oɗon deeƴi, on ballani on jinggani. Woni ballowo ko balleteɗo, woni jingowo ko jinganteɗo. Amina balla, amina jinga noon, on kadi gaare balle jingue. Hotoyimi janggani, a janggani kono a jogui jangoɓe e nder hen. Saabu kalɗo yeehi ko bande tawoyta toon, mo janggano ko bande, a wallimo, a yoɓanimo a tinani, wadde yoɓanmo moƴƴere nde, ƴettanama hunde ma ko mbawɗa. Kala nde pinɗon naate Wave, naate Orange Money,
nannon e heen min keɓa koye mbaɗe e barmeji he ɗum koy ko ballal mon faade amen ɗum tan mbi on wona hay hunde nanowo nana nanirowo Allah o nanira Allah jaɓirowo Allah o jaɓira Allah waɗo he waɗi hen saabi Allah ni foti wona toon wona ga nane jaaɓe golle windande men joye ɓiile nde hande ɗo haaɗi hankkadi ba en jalti ba hande wadde mawɗo nani tokoso nani poɗɗo nani kala ko wayni ne wiye mawɗo kala ko wayni ne wiye tokoso kala ko wayni ne wiye poɗɗo gasi mawɗo tokoso poɗɗo mawɗo tokoso poɗɗo hande noon ko ɗo nanata e nder baahe ba mawɗo nani ba tokoso nani meeɗa waylade ko masɗe ɗe natata hen mbayla ngal wadde ɗo ko ba manngal ba tokosal joni so kala jiiɗa wayni andu ko bo mbasa fodde so wayi ni pooɗa mbiya boo so wayi ni mbiya ubbu fooɗani so wayi ni mbiya ubbu a fooɗi so wayi ni mbiya bubbu a fooɗani so wayi ni mbiya bubbu a fooɗi ari ardi wadde ganda ɗo masde ɗe keedi ko yeeso ɗo ganda masde ɗe ko caggal ɗe keedi ɗo masde ɗe ko lombiɗe ni tan wayata ma woni masɗa keeda yeeso ma woni masɗa keeda caggal ma woni masɗa lombo ɗo tan haaɗi ma woni adima ma woni yeeso ma woni hakkunde ari ardi ɗo noon masɗe ɗe keedi ko yeeso wadde mbiyata ko bo masɗe ɗe ko caggal ɗe keedi obbu masɗe ko lombiɗe hakkunde bob ɗo bo fooɗani ɗo ko boo fooɗi ɗo ko ubbu fooɗani ɗo ko ubbu fooɗi ɗo ko bubbu fooɗani ɗo ko bubbu fooɗi ɗum ɗo woni windande men wattude 5 hankkadi en timmini alkulal baangal ɗo gasi ko jangete e alkulal baa on gayni teskede masɗe ko 5 tan o masarama ngal ɗo wonno a ɓenni wattama ɗo woni i ɓenni wattama ɗo woni e ɓenni wattama ɗo woni o ɓenni hande ko ɗo watta woni uɗo wona on keeɓi masɗe mon 5 ɗe nannama e baahe hankkadi kala ko winda e baa masa on janngani andu ko ɗeɗo mon allude 5 min keble mon jongu ha mbawonde woni on jaɓaniɗe tindinde koye mon ha mbawonde jangde ko teskuye tan namdi kala ɓurɗoma wawde teskade ɓuratma jangde teskuye e jangde jaadi ɗum ɗo mi jangina ɗum hankkadi a wawi ɗum teskoɗa ɗum kala ko jiiɗa ko wayi noon waylaki an hoorema a waylaki kalɗo jaaɗa ko an tan woni ɗon sa dariɗo ko an sa jooɗiɗo ko an sa leliɗo ko an sa dañi ko an sa waasi ko an sa heɓi haqqille ko an fof ko an tan woni ɗon an nene o tan woni gasi mawɗo ko o tan woni tokoso gasi o tan woni poɗɗo gasi o tan woni baa mawɗo gasi o tan woni baa tokoso gasi ɗo kala ko jibino wayni ɗum wiyete buu gasi kala ko wayni ne wiye buu gasi kala ko wayni ne wiye ubbu gasi kala ko wayni ne wiye ubbu gasi kala ko wayni ene wiye bobbu gasi kala ko wayni ene wiye buubu ɗum woni jangde nde ɗo tan mbawɗa wadde en timmini ba alhamdulillahi rabbil alamina lokken famde ɗum e wawde famminde woɓɓe ha paama kono wonɓe hen ɓe noon ko jingere mo noon sohla Dental Dina TV kala gonɗo hen suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen
waɗa heen ballal ma Orange Money walla Wave walla Western Union walla MoneyGram kada jingida jangde 77 906 14 81 mbaɗa yaya jiya WhatsApp o ngara kalana min komin kaari gonɗo ɓuura kaari janngo heen kalɗo mbawɗa wonde aɗa janga heen funnange hirnange rewo worgo waɗa heen ballal ma jingida ma min jiima anne wona min jiima no jirta min fof aɗa yiyamin ni aɗa janga aɗa wawa aɗa suuɗi sutto hankadi ƴetta junngo e poos mbaɗa heen ko mbawɗa ko yetto min waɗe kees men golle men jokka wona toon jarama jokke golle mi weltima jokkata golle jokka ɗum ko junngo e poos ɗum jokka golle goto fof hoore mum kañum jeeyi galle o ko janggowo ene fof no tenoyde remoyde waɗani ɗum kam hoto ɗum kam junngo ma e poos mbaɗa Wave Orange Money yetto galle golle so courant yonti joɓen wifi joɓen connexion joɓen barme ceerno wallon on saaha mbawen janngude yo Allah hokku en nande e famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal windere mon jeeɓiɗe nde timminde alkulal ba hande en gayni ba ñande wonde nataten ko ɓa kadi masen ɓa seesa ha gasoya en mbaɗi ba o jangginama par seeɗa seeɗa o yettima on hankkadi on batti yiide binde alluwa kala pawangal a janggani andu a sowata yaade nde gandata jangdema nde yaha tan kala nde pinɗa alluwal fawa tan nde jangginte tawa gay jagguɗano so fawma tan nde gaynata fawede an kam tawa janggue ɓooyi a wawi wiide o ba mawɗo ba tokoso bo ɓop bob bob aɓe jalma aɗa wiya bo ɓop bob aɓe jala aɗa jaɓ an jaɓ jale tan aɗa jale aɗa jaɓa aɗa jale aɗa winda aɗa jangga aɗa winda aɗa jangga aɗa winda ha ɓooya tan ɗum mbasa wiide ceerno windema ɗo sedde ayi andi a wawi yo Allah hokku en nande e famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam alkulal mon ba gasi ƴetti fofof guila ɗo wonno aato ha ɗo wonno iito ha to wonno eeto ha to wonno oto ha yetti uwoɗo ɗo commencete e ba gasi son mbawa ko on wonaga amen on kollama sifani wiɗo keediɗo jawɗo ƴette kuuɗi karneji mbaji janggon ɗigga musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillah rabbil alamin aadi men to ɓaato